kugo o yi ko wonto ko o tawa jaka sinda am ko ontu ma don so arto e ko teddinta o wondire na rabira donc ha min ko min enata si wadi wonno ko to ontu ki wi'u wadu satta fer ko qur'an e ko wala tan sa wal fadla bayna ko ta ayi to qur'an ha ko ma wono ada so awali munyaade mun te yo tinu ko ya to ma be joni si tay o yi be ya min bi ajira joni o joni tan tan ya de eta tan ya jom ba ko mi goto wado joni jande bayna mo be ma ko yi ya o mi mara no ko kam ni akite ya tan ayi be ya joni da ko na be mi akite ya eh su bi to ndi o ye do har di jom bi ha gasi tay ko so bi sinare ko ki no le to ha otorti hore manko ka wonno de ga ngal wadi o ya andi hi mana wonno de mo yide o min si modi ma akiti ma mi jombe nyande jombe gangal o wadi message o yitali appel je nota ki hande kadi marsali o wonta ni sonna je on nawna de wonto de jonte o to modi ma ko yimo di joni haa mi yewta ni tam ay haldu joni an a honni ko ma ko joni mi hedi ma si tay ha joni hedi ka wonno da do yomi akite hota aw si tay ko absumudo min ngando mi anyam ko no tay ko yana woni fiw ko fi fodo no do mo anjo mbay mo woni tay itam buy ko sifa o problem ma de ko jara bu yeji jani non di marbe won no dal de bo ko ka tele ko wi tan mo message di labina na mo ha o sikka ko aljanna woni yaade mo ha o bonna de ga makko ga ka o bonni de ga ngal do gorko o andi e yo on waawi bonnude tewgal mo fi gorko go ɓe oɗo naaɓe guni o ɗa accita o toron ka ƴettude hewonta ande wonta ni si hara bus rewɓe buy no jamforede ni donc ɗum waɗi si waɗi wono noon an hoyti no gasa sa a hoytini o heɓo yehi hakkille so heɓi hakkille o arto yehi ha on tuma ko o newi ɗo hara o ɓeydike gandal o ɓeydike final o andi joni ko ɗum woni aduna o andi ko hoɓɓe woni yimɓe ɓe e buy o ma si ani ta do hadi wada dum ko ayata hudu ha jodo don non baya ari a wonda ta ko a hoyi dum do dum do onana no muse de de tawata oni sa hala ni la wa dum so na be hay de ba hakile ya ya mo ja ko no an gor ko ba hakile ma de ma ji en jo gor mo no ti jor an wa wa na fude to ro da ala de se ko ella ya la eta mo si ba su mo do جزاكم الله خير 623 62 62 63 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم السلام عليكم ابن الدكة 655 السلام عليكم وعليكم السلام أنا معك يا نعم تايكم ما نعم تيتي نعم ako tali ko toli ko jonda men ko ngongo e men na tali to ko men famale e ko men fala famin de jama na e ko men lande mi jodi na ko lu wadi ka alu sunna kambe me yidi wadu gol kampanye molana do fi o hunta gollaw e nenno go sugula gongo e hilla ka burana kanyum na yinni wande mako ya tim ade ayo mi duda yu dey ade ade ayo ayo kala wi dey timmin na kala ayo o mo wi do on ala wi ko qura andi ti kala no de ayo ka o ni do summa atim musyama ila al-layl na ayo e mondo o finde jammore jammita gol na ko honno e jammoje den bon paite yilti ke wano lan lan faami fi jammoje didi den do woni mi faamaaje fi majje ko hon don de kalisi o woni halaaji didi abu hurayra o wi do faami on faamaaje ko no e mu mi awalan nan jammoje didi ko de mi faamaaje fi mo moje naam wano abu hurayra wano mi tanjini ko kalbani imamu kalbani te yeyi wona sallanga arab on no yerko mi faami kon e mum sa inni kalbun ko bari ruwoto sa inni kalbani ko bari jidi mi
فالا يوم فالتا يندن تقر دونكت جميل الله السلام عليكم اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه اجمعين اوكي هاي تقر انا لدي وفيك كوركا وفيك كوركا نوغا سهرا شيخ اندوك كأصول وني جام في بسيرة الله سبحانه وتعالى ويوتي ثم أتم الصيام إلى الليل صيام أنكو هنتو هورتي ونيالا إذن مثال ستاوي من إلى كوني أدي إلى كو نجوغو دي كهون دي ووتر كوني باو إلى كو ariko ya janta ko yeso ila no tawata der nyawo sitawi ko woni ko adi ila no luto der ko woni ko bawo ila ariko woni ko bawo ila tawata kandal nyawo jonne misa mana mi yima do haka changol mi yima di leydi do haka changol eske taw changol no tawata ko yeyako la ko fi leydi ding e cangongol na hande wata mi yi mandi leydi do haka legga legga ngal na tawa ko fi ndo fof kon ti jorndi idan sitay alla yamiri horugol nyallanga o wi hore nyallanga haka jemma idan jemma on tawa ka ko hore te ko idan timmu gol kor ka kan ko mutugol na ngi to be arana ta hofi ka famu gol ko hoddum ila laylo eske laylo on tawa ko Allah wi ko yo hore la laylo on tawa ko Allah wi ko yo hore tumba timmu siyama ila la wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila la yani atimmu siyama na fudde ka fajr timmino kamutu gol nangi jonno ko fi hon dum wadante campagne on fi misal hunta gollo e nennu gol ko hadith ne la don sallallahu alaihi wasallam mana ka be maki don wandama alla barke ne mafta mana tawa sunna yecci gol tayru ya yecci gol tayru de e nennu gol sugoli e dan ara don ko hadith ne la don sallallahu alaihi wasallam wonni yettine amma ka jammore jammore ko di siko goddo jammi tani hore mu filla goddo do na el siko goddo go jammi mo no harmi sina kanko o weto sitay ko goddo jammi mo inde de si de wela mo no sel si wela ta mo no harmi hay sino rab idan jammar ko do woni asli wala ta nabzu bil aqab nabzu ko jettu gol bugo e on tigi ko jettu gol takka e makko sibo kanko wala no makko jonno masala e inde arabu be e inde mende no serta parce que enen jammore de ko ko wigol ko benkare ma nenne kare mana ko dum don ko en ko heewi ko kamede ko bakete e inde de ko yetto jall ba bar so idal leydi be adamu ka arabu be no arabu mari ko wiete ko inde kafare de inde kafande don be fo wono al khattab misal umar ibn al khattab mana to fere no ton ko quraishi ko be no ton hashimi ko be no ton mana hashimi quraishi ma kon tay bu kalbani wota osik wonde ma kalbani ko firi ko kalbani baka e goddo la kalbani dun do ko inde fere wata jogi de dun don e dun to se tawi no kadi hewti mo humpa non ko yahu gol kama be lando be ko hon do win en nan do hore mon kalbani kambe de be jabato mon ko hon do woni kalbani ma ko hon no e de de ko yara ko non de borta min do haray mi wona possibilité se fa gol parce que no na ni non ko non min ni haray ko non to buri mo jude ko ko goddo jammi ko biddo makko ko subani ko biddo makko ay asi dai to ne la bayna an jibini na fembe na soodi damma ko torto dum ayende makko ne ne la do kadi na sitay hinde kani be yami riyo sansi sitay kana
إلا لا يموت وان أرنا روي زيد الخير إن لا نماك بل زيد الخير إذن مشكلة لا يموت كنا جون كالباني أنكو هنو في إسكي كوكو دامبا إباري ركاو نادو أنكو كالبين إنو بي حيث إبدا دي ناندي وان دي فيرو غو نتاقو نو دو غو دو غو دو جانبو قرآن إنه كاراكري ساي أسكي كوكو ناكري وي كنو كو كاناكري كنو وي أتي كنو دو جامو kono wana kono akiri o jeya o anda kono akiri no sara o anda hala gi no kono kono inde den no nanda kono harama na mo na goto re ko mi to to su e wonno ona e tiki jogo inde mana famu kan do ko e jogo famu la baro alladheena yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ahsan ko e daru nana la burdo la be de jogo da do har yettali nana la kan do hada wo do جزاكم الله خير مزيد 55 55 55 55. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. ألو. نعم معك يا ونو. نعم الحمد لله. إيه لما دول عندك. كورونا مهم بي. نعم. كورونا مهم بي كورونا معك تدو. أحمد سوسي مانتيري. مرحبا سالي. Ya raiko wono fi pemba gol ni ta bordi rom bordi rom bon mardo kwasi o toyi de wosi ya ko ina to kundo ko no ta bordi rom bordi no kon won nyawari ko akki gol do buri mo yude kanela ka hadi do fembu gol yoga e horde akki yoga do na to e to be ara wodi sukuru do fembi de mo akki ndu ya ko bo isi wati gem ko wafa ade ko fetti sukuru do fo ko do wati buri mo yude ko hada wallahi wala. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم معك يا ونو. وعليكم بارك الله فيكم. لكم بارك الله فيكم. اللهم امين. ماري لون لندا. نعم بسم الله. وانا ميني سنة مني في سيلا غواتي. حرشان تجنو سيلا دي سيلا غواتي يجد تليفون عن قرآن. نوري كرم قبين سلي بدون أن كيلا لا يموت ومن يمو دفتر من كيلا وين إلا نعم نردك سيسان سنكا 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 دي سنكا سنكا. السلام عليكم ورحمة الله. نردك سيسان سنت نوف كاتر وينتوت كارانسيس كارانسيس. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. Note que 623 62 62 63 ma donc 655 55 10 55 ma donc 669 88 46 46. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Nana makay hono. Muhammad Ali Diallo won tirno matos. Ako tole. Araiko la salmini do mustafa ko landal me mari donde. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Wa no no ma ke rondo ni ti ka jetere si a jetti musito mala. Buti ha o torti ke oru makko anatimu. Yilti ke kadi arai o torti ke ka handa don torade awadi ke ngeon o arti kono tusuru firtali ka wonno do. Ara ino ang ida huli o ta musidam dal habu. Ko do woni sabu artiste mo kono chuzur program no wondirno do no premier o tansari ara ko honno warrata don de ko sari on jabi ko ngam don lan lan mari sari on ko bi ko yin sa ko bi ma'ruf aw tasrihu bi sa wondi no modire ma sertu no modire ko do sari on bi jonna kala golle ta ndare sitami ko yarni ta ko bonko di misal joni ko go wondo ho sonja mas o serti wora ka di sonja onda ra sonja ji di burdo hay ko do jetto modo ay ko wonde masede jonna so wondi ko sonja so sedi ko sonja di don di ko hanto sonja o buri ko sonja o buri do rento do man do jetto ka fandi do bay fo mo be sonja wa ara ko do won to don ko taskal gol a hali hawre wa enne ma mo to musida gal a joni dum do yane ni joni ko honno gerdete o do ko mo a ko ni me wondire ko ni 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 fe wondori ka
yon kondu wido ko me wondu e horo do sonja ka joni on yana nayme joni o do mi accita mo si enta makko lanni okkitire mo nokku go dabba non lammi kadi nokku go hara musidal gal habar yo e yoto kawon ka fu be me ko musidal ko ne ko nokku go ro kata fa mo de inshallah taala si o fokko on daari de o heba solution tawo ko no buri haybe hada wallahu ala جزاكم الله خيرا. 655-555-1055. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم. اين ده من ده؟ سليمان جلو بيت سيمبايا. نعم كتوري. أنا ويلتني عندهم فتا ويلتني بونير FM. نعم لما تقول لن بديدي. نعم أرى ننكو فيه سوماي بيدنا هورو سلا بتال بنورا حديث سي حديث سلو دنودي wondo fi ɗum ho ruftella e ɓa cellal landal ɗimmal ngal ko fi o juuragol fureji ɗin ka gaburu jawgol ka gaburu juuro fureji ɗin anndi ɗum no dagina tawi rewɓe kañke no waawi waɗde ɗum par sine nani kar makkoɓe nowla ɗum ɓeddi hadis kadi assalamu aleykum on jaram waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh horek ma'ana hadis on ko ma'ana selluɗo kono noodi karamakoɓe wi ɓe wondema hadis on o ardaali won wi'iraɗo no wan sumuta sikku on ɗon hadis selli e jolliraali mo kono noon ma'ana o wondema cellal no e korka kam ɗum ɗon no tabiti e amma fika juurogol ko worɓe ɓen juuroto sonna ɓe juurota ko berɗe ɗe nelaɗo maako noon sallallahu alahi wa sallam ɓe wi woɓɓe no fokkiti jokkugol ka berɗe ɓe maaki yilte ko bakkatu heɓoto on heɓata baraji jamana holli sonnaɓe tawaka e sunna helle maɓɓe kamɓe juurogol gaburuji ɗi. Naam. 655-555-1055. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah barakatu. Ando maji man ko Diallo Boubacar no somi ɗo noddangena Kesaya. Naam. Ara mi wettoni maako kon maako de laaɓano reeɗo ara e landal no jokki ton ɗen ara no e jama ngandu wonami contora e goto ko mbino famiren ndina meɗen kam bon ara ko yowndire e fi gandal ngal joni no wode ara e woɓɓe ko ɓe yawɓe janngane ɓeyna naam haa soni kamirlon ɓe janngi a gasi ɓe tarane meɗelon ɓenne ferne ganda ara e ɗum ɗon wonnon islam o wi fi muɗum mana gandal koko fofante koko ɗaɓɓete e heɗagol tun ko janngoɓen e jankata ko no konte moƴƴe kono ɗum ɗo yonata fi ko on tigi farla kon e hoore muɗum mana ka nelaɗo maaki ɗon gandal ngal ko farilla e hoore kala julɗo mana mo be no haani ngal ɗaɓɓude joni noon haray heɗagol janngoo nde wootere inne o heɓii diplôme haray ɗum ɗon farjere no toon farjere no toon manan mo yehii ɗo jooni ka l'école o yehi ka direction ɓe yeyetoomo premiére année ko ɗum ɗo janngete ko ɗum ɗo janngete ɗo worano programme o fof deuxiéme année ko ɗum ɗo troisiéme année ko ɗum ɗo quatriéme année ko ɗum ɗo te tawii o waɗii ɗum ɗon misal est ce que o wiyete o heɓii gandal la maani gandal o nanni noon ko hon ɗum kono konko o nani ɗon tum o nunni waɗaali mo ganndu o waata henndaade diplôme konti e hombo diplôme jonte ka primaire certificat entrant certificat o certificat ɗo o waataama henndaade so o waɗanaama on programme ɗo kadi fii ko janngetee ko ka collége o waata heɓde BPC so o waɗanaama ɗum ɗon kadi fii ka lycée o waata heɓde BAC o waɗarande ɗum ɗo fika université o ƴetta ettude diplôme université ɓe joninama wona jooni konti o janngi haray ɓe dayniimo o dayni waɗa makko haray ɗum ɗon e foti e anndi ganndangal ɓortaano o ganndal ko hoɗum woni nafa mu ko yañugol ɗe ɗo haqqille jooni noon ko e ndeer janngugol ngol hunjo maandito ndarta ko e ɗum ɗon haqqille ɗen ɓeydoto ɗe calba ɗe yaaja maana ɗum no waɗi wa janndi si tawii koya tappundi tafaandi ndi waɗa wakkeri ma laɓi ma teenirde ma himpaare a waɗay taw ka yiite haa wula si tappaa noon yaaja eɗen hakkille ɗen kadi fiyoɗe yaaju be jannga taw haa e wula haran tigi a memay ni tiinde nde tawaa worde wuli kay
idan ko eder duddo gandangal hakkile den reedoto e yaaje haade waawa faamude ko tawayno hanki de waata no faamude de waawa addude solution e probleme tata hanki dum haade ko e heda goddo wol idan ko non tigi jangire wo hakkile de yaaje heda gongo to waata ko de gal ganda hay on tigi nan o yekete de ne al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyidun gandangal ko barude no e jokkugol jawre doga ha nangal wo ko biddangol woni boggongol modogi nangi jawre adi accete daga tandamu onati o wani ke bindi to ade tawayde do dan ana o hebu no jawre wi ataka be jawre ko o hebu no jawre idan ganda ko no sa ala ruta sa ala jambude hay nanda hay jite o bata ma ta fu arabe jamga fi kadi atawe e feu jodo ben e atawe e lande te e solution e problem di ene di limbe hakile de yaya na dudo ko yanya ta te ko gana nga arabe ko toro ta te ben do si do ena ma dudo arabe be jodo non be jamga be jodo be hedi ke diploma e be jamga non diploma ha ta wito be cerno wo si be landa ma nawo di ko be yewta idan te hari be cerni no adi be andu de nande dudo arabe be non be jamga se be hari be jamgi no be wedi في غاندانغال كمن المهدي الى اللحد ها انت جي ما غاندانغال تا جاندو كو يا جامبو بيد هذا والله هذا جزاكم الله خيرا 669 السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ما لاتون اي ما كي هون باشيرون ما كيتون سالمين يوتا زندو بارك الله فيك جزاكم الله خيرا اراني لا بالا لا لا نم كو هما ليري اي او هير تو جول جوست اوف دين نا سلام عليكم ir sedenti gokko fejjini naa daw amado basun beji buy wana wobbe ara e hebe yaltaali donka to ton disposition jettete fiira prezol nacce to hirta kefa kon woni fiigun donka islam kalasli neɗɗo ko ka o wuri ɗon o gollata ko okkatam ko mala ko okkatam ko aljanna ko okkatam ko darɗugol yiite nge لذلك إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث بيد آدم معي قال لقول الكوديوكونا تدي مانا نقوى لك أحدث مؤجر ما بقى بسيونا تلاتي مانا مؤجر من بحبرا مكيلتتي صدق وضعه لك رحم أعو ملك ما هي مو مهون وقوق ما هي مجسد وقلوي ما هي مو دارم الجولي ما هي مدارم لك مانا موأم جودي مكولي إنوكو nafa no heɓaade e on nokku ɗo ɗin baraji ɗi fannama nayi ɓeno naftorde ɗum ɗo aray ko sadaka wonande makko kono windanede makko baraji makko hay soo maayi e ɗiɗi on gandal ngal o janni mo waaji mo yamiri ko moƴƴi haɗi ko boni ɓeɓɓe o ya janni waaji ɗon no gollirde konko o yamiriɓe ɗo ɗin baraji ɗi ɓenɗo heɓi o heɓayo mum hara ɗoytata ko maɓɓe ko hay woni ma ɗum tan mum ɗum mo acci ɓiɗɗo moƴƴo on ɓiɗɗo fannama nanɗo wadde ko moƴƴi hay so anni yaaki be makko fi be makko ma fi jiro makko so o juuli hiɓe mari so o hoori kala moƴƴire nde ɓe waɗi nde o waɗi kanko hiɓe mari toon geɓal ko wakko o waɗi kon tawde kamɓe jibinimo neɗimo e hoorede moƴƴere ɗo joni noon hara konko wonɗen wiide ɗon hiɗen hirsande mayɗo wattani yiili wona ko waɗete ko fof hewtoyta mayɗo en wattanaani yiili ara ko enen woni welnindirande joni noon coɓɓiɗiɗino ɗon hurmini si tawii ko e jawdi mayɗo o wona ƴettede soodoygol ngennagge hirsetege no harmi no harmi no harmi ko jawdi ala yatima ko yiite inna alladina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira siko e jawdi may do wona ƴettede no harmi no harmi walgo gol no harmi nyaamugo gol no harmi kala ko waɗa e mudum no harmi jawdi may do on hemata ko rono be jeewi amma no siko gote musi dangawna ƴettude wada nasa jawdi makko naka jawdi may do on ƴettude ko woni ɗum humodira ko ɓe ñande ko maayi ma ko bimbide ñande ma ko bimbiti nde ñande woni noon ko mayɗo on o waɗani ɗum sadaka woni ko arɓe ɓe ko woni defande
ara ko hondum e munno woni to ko kanko wanni yo itay ko fi ko yibbe be nyaama aro bismillah ko kanko itti ko jawdi makko innamal a'malu binniyat siko maydo o wadani dum don sadaqa sitani labi Allah subhanahu wa ta'ala je idan tabbere den do no landi hon annuye wodo wadde ko hudo wotra watante yibbe si gonati to baraji Allah didi go wonde ma arobe be nyaama yobe watta ni kawtangal islam on ko yamiri be ko kambe be defa mayra be nay be defa no harmi kawtangal yabo mayra be defa be nyaama ko dala ma ki agonu mana hande be mari ko sohle be defu bolo de ane yaba ne do yabo kawtangal ha ne defu de nel da mayra be wana ka de mayra be ha ne defa de kawtangal si sey do faake are ko wonno sey ko yu be ko wotti wonde de ko sey tigi wadde ni nagge hirsu bol defa yo to ha na ti kawtangal zara ko miski be mara be ha ko be ma hawta mo do ha ta wala hal jazakum allah khairan 655555555 assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi alhamdulillah ma ka wonno kami Mustafa yitti mo fi landal go tan ya ko na ara me wel tani ke den cerno land ben ko do ne ya ba de kan do mi nanni barakallahu fikum on fala land ko go don fi o gap wana ji on do sey woni jamaa ngi no juulu de min ko mi remarque do wana ko gap on ye wo be ben do no tama juulu de jetta nyaamu on fala ta hore nanu ara ki de fetti ara ki be wo be ben sey woni tami ara ibe tammi fe wonde ka fuuto de jungo gondo ina junni di na ko wo be jetta ju be wada fe wonde ka bernde wo be wada fe wonde ka wuddu wo be tammi hara ina woni seeda wo be hara ina feewi de on non din non ko hara ko honne mun kale te no laado wadi bay innam hara ko wadi re no laado wadi hara ko no faala e dilla o sikki te wadi boy ko non ber ko faam ko ko karba ko yewte e mudum ko ko seeli ton ko dewtu go dum nyaamu ko ka wona woni non ko tammo fewdo ka daare dum go woni ko yeso seeda al muhim ko e nan go dewto e hore nyaamu go mi i jistim be wonde ma ko buri mo be ko ko wadi ko fewdo ka yedu ma fewdo ka wuddu ko dum do woni ko buri e seeli de ko no ga sahara ko kamul khas fiqi mi gitti ko wonde ma ne daare mi do hore masala o kodo ko non be yewte manana ka bende do ne kaka manako fada ko sabr to manaka ka hore fewdo hunde yete hakkunde redu dum e bernde ne ila don nabi ka wuddu le be wi ko do ko buri e sellu de kom ko ka jude hana wadde de do hada wallahi hada jazakum allah khairan 623 assalamu alaikum salaamu alaykum wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh naam ko jallo bakkar ko na dange la teta ya naam tole ara me ngulen tan nikko me wal tan kala no to pe ora to kala he to pe kala wombe no fiin ora to no matira barakallahu fiik ara landal no jokke don de sadakaaji ara yo wonde te jangu ko yaati woni ko sadaka be wati woni ko fa tun dara bo be na ko yaati jangu te tawti tuwe naam don ko ara ko wadu ko ka daata to wanno faati Allah bi didi bi laati kullu Allah fanni ke na kara wonno wata na hada ara ko no islamo yam de assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko selli ko selli ko ko tabiti ko fo o tawa en windi ka defte ko may do wadante ila ka o nawni do ko tajana ha o kayne walline de ka lahdi makko fokko no windi ka defte de defte fi ko o yi ata ka yi e ya jango yasi o yi ata ka yi e ya bi fatiha maali ila fi man jaja masbulu yi ata no ku ka windi holli dun do tawa ka kadi tawa ka sari eh sari mo na do adan en on dun do tawa ka derto sin tawa no to no fillora no ko lutti ko ha na be adi hadis kadala asini abru be ma ki be do di do ni no lette itan mana ko yewodiri e maydo ko fakko yewta nyala be yewti en haysi tay waliki ka gabru ko honno landi torte idan mana be tiale be hunde si tawi no dur don no tawa e ko naw on watante ma maydo on watante be ma kanen ma be wada no ma sahaba be wada idan holli dur don tawa ka derto mo wadi o wadi bida
mwadi beko adda kanko waddo ko honto ittuda dum do bay dina kanka ka Allah ni ko yewi ton ko fu no mari sede suwa qur'an ay qur'an ma sunna ma golle sahaba be ti tan yude dum do ala to har ko mo ikko be do ko wati do har jangu gol misal yasi konan de mayo min mi ay hadis lo ko dum ni hawali nuka satong ikra'u ala mutab hadis lo do ma fo wadi fi mo dum ko na har ko mi fala wi de ko hela ka jangu gol yasi wa khatum mo jangi yasi khatum ko du a timmin gol alquran mo jangi yasi tum bo wadi khatum ay man da so jangi fitak parce que ko timmin alquran khatama ko timmin idan ko futa gol fatiha jangu bakara jokki do na na sura dum khatum ko so jangi gol wa la tum ba di fat khatum ma jangi yo da sura tu jo wadi khatum ma jangi yasi bo wadi khatum min ilal do hanyo ko da jangu gol wa yasi mo ndaka di ko ala ma ta ko bi ko be be mai na so be dai mai ala mai masala ko rente sitali amara dalil sunu akilo wa amu ko ta ta ko dum sel ko do wadi ko hewle ta mako ye ande do mo be e mede ko le mo de ko antum ala lande de do fimo si amai ko antu wala de te ka kaburu ma de ka de si be ko antu belande to to ta ibi to ya de ka dar dar ko antu so na de qur'an no ne e to li nafsi he li nafsi ya andu do ma na nyawore de kala har ko individual hay ko to lande ta ke ko wada ko an ka de lande ta ke hay hunde e ko lutu do go woni wada ko de ka ummatu قد خلق لها ما كسبت ولكم ما كسبت ولا تسألون عما كانوا يعملون يعني مثلا وتجكر نيمبي وتجكر فد فد وتجكر يا عندو دو ده الان دو يكو عندو مغو تتواتاك غو تسيرتاك ونا شيخو جونا أستاذي جونا دكتور جونا مبي امين لن دي تتكنين تو هاي بيه مرمون ده تتواتاك هيدا ما القرآن يوتي إكو هاي سفتا ما كدام ده غو دوغا بيرمون دوغا بيرمون دوغا بيرمون mana holli masibu wonno tiidi ko individuel mo be yondara hore mum ko tiidi ko dando e mo kala wallahi sa jokki do goddo a jimbi ni do goddo a yotiri baa goddo a yahi no yaruda o yo Allah dando e be de dando ya layta ni la mata fil qur'an khalila e jam jokka da am kala la kada zalla ni an dikri ba da ja mo be yondara hore mum de ko wajuni ko la bunde do mo be yo da ko sa jokkiri goddo fi goddo ma fi ko ko hebo toto ma fi tum a ay o di el ko mo hanu da nyem bidde o nyemtina ko ne laa muhammad sallallahu alaihi wasallam ida kala ko mo jokku da ma mo nyemtina harana o do perdi o de kala to ke allah o di ko yi be am di tamtina o re di na mako Allah Jazakoula khairan 655-55-10-55-669-88-46-46. Salam alaikum. Alaikum salam. Naam dama ke hon. Abdullahi ba won do sifi. Naam ko toli. Ko landal me mardi. Naam. Naam aray ko adi ko tambo sal me ngolu sa jango. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aray ko noddai do don ko noddai suvan sai men hedi do men noy mon dama inna sai khumar. Ya fe mo. Yafe aw aw onno monodugol kesse jando wada jidi jidi yafe o joni ko kesse on mo be mari on ko kiyata ko jabbet na kasu may tawi on ti hori hori wana bande didi on tata bernde ngaray worom ki karam wata horde haray on don ko ko duwado etude ko onno duwa wada ko don ngam lan assalamu alaikum si ta suma yo de ande no satti hoya be ta pe wa to sera ma won de ko si purti ko to ma ti gira si ko no na ron sa mo nyawda ko no hay na yo satti mo de wotere to mo fu e to de fa na ma na mo ti ji e bu ko lekki na o nare hadu de mo de horu de ko yo nyawlo o nyama ha nyande o dikki e yoba si yo yi no ha tawoy docteur bi mo de do na mara de selata e hore de hor data ko to mano o etata fu do ra be ko nyawbi no ko fu etata dum do hande ka de suma yar do ka ko haa hande ka de fayum ko etugo
kono fanna manam ti gulti yidi kugal na yo etu koyo nyawlo hada wala hala jazakum allah khairan 655555555 assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah na la tum benguran alhamdulillah ara gatan do musal ya la yoku kubur mati denget allahumma amin ya rab ara isri ila madan tagotal na'am minani wadon ma ta do example wana organiser non ka suma yeji tayna example be invitor karam ko dar go wada bayana ka suma ye jono har mari invite be aray be jono ti gando hari retar aray example bayana fu dama wadede jono benno dar sun be na joni karam ko to yo hatte be present ta o bense ni be don wodun non go ko tawa e angal te dingol karmo ko den wala rafi do o fay mo do no de la finame tay non ko anga tin dingo karmo ko den tay sala la di ma re assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh allah yo ko allahumma amin assalamu do metti tan yude do tare ko dum do ma ko dum da no non yo ata mi anda tay ko dum na se na ko non mi si ko mi misal circonstance e ardo no fo no ade dato anzelo na sama na zelo jipine yi be place di matene misal men si komin ko mi yalla to ko mi yotam de wada haga sa e be bangine film ko no no misal si tawi ko werno wardo misal ko chef quartier o maru ko mana gasa no be wi de matoli ko belleti ha fudike haray darbo gol yettira e ben dom buray ne wade si tawi no wawa wonde sabu jango be salade goddo go arde wajo don si be so ay e dun do wonde mabbe teddinaka ay masala do ko hikma on do gollata do darbo sif ko sanson e ardo e eta yewtal ne kande fewdi do si tawi ka fudda do tu no wawi so e si tawi no yewtal ne nangi ke ya hakkile be ben e jogiti ke yowtere nde ta yede don ngata de yiji tay ko atta me yowtere ko no haray munya gongol si tay joni ardon tibis be fuddi ke joni present dun na joni gaynen ta mana fi ya accu artigi mana teddu ganga fi yo di yowtere nde jokko de yowte ha kasa ara ko no bulu de fodo ko problem organisation mana yugol si no dagi ma haami ma ko dum ma ko dum no netti nyaawu e si taw dum masala kana haro ko hikma o e golle tete wa hikma ko yete ko wadbo hunde de hande de kande haani do dum do non ay jonde be no mari ka exceptionnel di ko wadbo do wa tanyawu de dum haro walla jese ko na khairan 655555555 assalamu alaikum oi na lawage wa alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah ko mamad ali jallo mato to yeltiti don naam aray ko fay ko an hawri e mushi to meden do fetini kono fay kon ko waawali horde taw hebi ni telen duubi didi say o fuddi horde o o pusa e seeda tun nawnaare heba mo jonno e don geli shara islam on no wi aray ko yoti horu kono ala waade o waawali taw nebi non aray ko dun do mi landi on ko honno ti gerrata ala tusur waaway honnude ko alla wala Assalamu alaikum. Nada horu kafara ko farilla wala suma yo wala no farilla kada se tigi wa wali ko ala ko patta ko zaha mastata bule ala do ko yo ka anle makko nyande ala wo ni wo hore wo de yo manu ye no ha wa ma ha yettete ara ko do ba hay ko pay ko tutija sidur din to woyo to no ko no saka law go heli tutul maru dun do wanda ma ko nyama nyande ala o ki mo fero o le bidi no hanere no ara ko do no mar ko e modo titawi woni o wawali ara ko ko ke hali do dirti ji ka ala ya fani ko do barakallahu fikum 669 86 46 655 assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah kone yone patraure ti sikim baaga naam ko to ni landi don seeda
Donc ko ɗum ɗo woni sabu
haa jooni ko on system fayda woni kala ka wi'a politique wi'ete diina tawaaka to ma kala ka wi'a diina wi'ete politique tawaaka to kono so daari ko juulirde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam foppu ko ɗon ñaawooje ɗe ko ɗo waɗate noon geerje ɗi ko ɗon préparé te noon maanaa ko wi'ete kon généroɓe ɓe ko ɗon nomete noon maanaa fof ko ɗon ka juulirde ɗon wonnoo donc maanaa no hawtitunoo diina kan hannde jogii fopp no nder ɗo donc ɗo ñaawooje ɗe waɗate noon Omar ibn al-Khattab ka hoore gambunal waɗay noon décret ji ɗi maanaa fewnde o yewti fii sonnaajo arnooɗo ɗon masalan faljiti Umar fewnde o woni fii teŋeeji ɗi o wii Umar kono noon gerdataa ko Allah wii ko ataytum ihda hunna kun pentaara o changé ɗon kisan den jemma o ari o tawi sonnaajo no maanaa no dankoo boobo mum boobo no wulude o wii nin ya amatallahi ko no boobo no wulude o wii a o enta e mo woni ɓayi o nanii Umar ko waɗani joddi ko enta ɓen tum ɓe muynoɓe waɗanaaka joddi o tami hoore makko nden o hewti tun ka ganguna bimbi o jeyi ka hoore ganguna o wii ko min wiino joddi ko ila enta ɗo ila kala boobo o jibina waɗanaama maanaa o yamdi sonnaajo ɓe muyni boobo o taw ɗum woni sabu o entude boobo ɓeen waɗi o changé décret makko o donc kono ko honko waɗanoo décret o ko kanko honto décret o waɗaa ta ganguna donc on tum hade ka gangunaa ɗo woni konti assemblé on ko ɗon wonnoo cour constitutionnel on ko ɗon wonnoo ɗi fof den ko ɗum fiini wonde makka l'islam l'islam no mari juɓɓude ndi tawata fopp no nder to amma noon yaasi mo fewndi ɗen on e mu'um si tawii senndindiraama waɗaama woɓɓe wuulooɓe fii politique woɓɓe wuulooɓe fii diina hara ko ɓuri moƴƴande neɗɗo diina on yo yiwtu ko o halfinaa koo fiimo yo yiwtu yimɓe ɓe fii Allah e diina kan no wardetee noon yimɓe politique ɓe waɗa fii politique si ɓe lanndike mo noon ko yuwdiri e politique o ko hono islam wii e muɗum yo masala mo ɓe lanndii mo yo o wuulu ko woni kon ka deftere Allah kowota o feemu kowota o ooño yo o wuulu si ɓe lanndi mo si ɓe lanndaaki mo kanko rôle makko o ko yettinangol yimɓe ɓen diinaka politique o ɓe nannde ɗum ka radio ji ɓe nannde ka yaasi ɓe nokkeɓe ɗi fof ara ɓe nannde ko ɓe woni alaa nannde ko fii diina eden an sa ƴawii ko gambuna yetti fii diina ka ara ko ɗo woni ɓuri moƴƴude ko fii hon ɗum ɗum to no wowleede donc ɗum ɗo woni alaa ko wowleede si an halfinaaɗo ɗum ɗo on a wowlaade ko ɗum wowlede so a woni fii politique alankee ka ndeer juulirde ko fiima ɓee no mari mo wonani parti ji ɗin no ɗuuɗi a wowlay innde parti tum ɓe wonaa ɗon ɓe fof yalta a haɗiiɓe argoo juula maa ɓe juula har hakkille maɓɓe fof ko e fii ko wowluɗaa ko woni ene jeka o imamuujo ko huunde kaariijo jeka o ko parti kaari woni haade ɗum noon yewtiɓe fii laaha yewtiɓe fii Allah yewtiɓe fii diina kan ko ɗum ɗon ɓe ari heɗago ka iden no tawa e hikma e a yewtu neɗɗo ko o faala nannde ko mo ari e peyra inni waaji to kono wowlata ɗon ko nana to jama on ko ari ko fii fijaji Allah ɓe ñaama saari ɗon inni ɗo wolde waaji ko ne ɓuɗa yide ɗon hule e Allah ɓe nana tawa ko fii ɓe wona pré fii muɗum yani khatibu nnasa bi qadri uqulihim yewte yimɓe ɓe mbiru haqqillaaji maɓɓe ni iden arɗo on ka juulirde juulugol juma ko hatuji ɗi ko yo anndu diina makko kan so anndi diina makko kan hewtoye noon yo o lanndoma kanko o lanndoma ene ko honno mi haani gerdude fii nde toɓɓere ɗo yewtaamo fii nde hadaallah jasakumullah khairan 623 62 62 63 maɗum 655 55 10 55 salamu aleykum waleykum salam nam maake hon hommo ndoori wonɗo toon soliya nam ko toori yare miɗe ɗuɗo mustade e marɗum lanndal ko ɗe haa jigi suɗaa ɗo falaade ɓiɗɗalal fonde nam haa jiɗo ko suuratul nisaa ko ɗe mi falaade ɓiɗɗalal seeɗa e ko Allah wii ɗum wayndu sigu asratun yaqulu haadi min indillah wayndu sigu sayyatun yaqulu haadi min indi e ɗon Allah wii kullum min indillah fayey le ton Allah wii ma saabaka min hasanatin fa min indillah wa ma saabaka min sayyati fa min nafsik eyi ko Allah wii ɗon bonem are ko immoɓe ɓe on sikono noon jigitinal seeɗa naam tan ko noon faalaɓe ɓangel
nana ayaje den didi o aya no yewti wanda ma hefer wesibari ko moddere be hebi be enna dum do ka ala ayure sitay be hebi lorra be enna ko awu ni sabu dum do yer Allah subhanahu wa ta'ala wi be yebe ando wonde ma fofa ka ala ayure idan na kan na ene la do yewi kon non yebe ando wanda ma moddere be hebi de ko Allah wadani be si be hebi lorra ko sabu ko be fajjiti kom wadi Allah moyi dum don e hore ma ndagal se ay wayna mana ko be yiltana ko be yikon sitay lorra hebi ko sabu ne laa idan Allah wi be wana ne laa be ka Allah yuri ko sabu mu ko bone jidi be woni fajjita de mu woni ko rimi ko ko be hebi don ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس اذا معنى انك فكيتو داكو امورد اي بونيجي يدغول نيماجي الله دي كودوم اردتا تاناجي دي كاتاجي دي هورما كون نكو هوت دي يورتا كالا دي يورتا كون كو هوت وني سابو مكو كو سالي داكو كو الله دي ماكو نندا سلام سلام ذا فامين يا نتسبيك القران aray ko buru ma de de hen no yewta qur'an ara ko baran de ter tafsir ko do buru ta faamu si a heddi ke tum ayaje de a faami faamu ma da mum wonde a faawi de ko do wadi ara moddi haaru tagol en non karam ko be fiiri non yetta de ter tafsir jamla ko do faamata tigi tigi ko hon do yewta na do wonde a sikka ayaje de no wuto de ha wuto de ara ko tawde na e karam ko be fiiro be qur'an de mon ko yewi da e musiyo ada wala Non, j'ai appelé 655-55-10-55-669-88-46-46. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum wa salam wa rahmatullah. Namda ma kemen? Amin. Naam. Oh, yes, I'm a dog, Gabi. Ilammari, dande didi. Alhamdulillah. Yo, Omar, gande, yo. mo mari ke be kono ona oni ha yo ki fada o kan ko ti wande ne horma ko ma ya woni kono kan ko ti ke ben e ben gurande a kontra de o not a work ago in na joni si woni ala wadi mi mai hari be bi tande e be dire un per da hari ta do na tim per la ki te ben na pa o wati o na mo acha o si ro hodu o mai na o ya hodu o wati o tuonde ma tio mai ta tengure ma kone mbengu ma ko baro e bit ma ko baita vero no feu tabu ko be songi mo arna do tawa ta harbe fa mo dira arna do ha e ki ko bai ma ti le jawdi o no da na mbengure do be ko don wa te te ti mai jawdi andi nai be ne mo ki din non e ke ti o mai no da gi ko wi don ko yo wade no ta o boni o boni ko fi kanko ko feew jetta ka ko wuri don so mai ko be gooni feew bi de jonnon ka o wuri don ko kanko je jeewni si o mai ko Allah jonni jawdi di ko bidde makko be rewbe makko be mawbe makko be don kanko so yeddi dun don haray holli am gal faam gol makko bindi di haray dun sallirano o wasiya don hana ka hunede o wasiya don hana ka hunede سبحانه وتعالى يوصيكم الله الا وصيك جونسي الله وصيك يو غدو وصيك وتا غدو كو حب حنا سين وصيمو وصي الله سبحانه وتعالى انا كان كنن كو ماجيره كو فالجره من الله دون غدو يا ده حاله تو كو مايت دون تا كو وصيتو كو يالا يد من هولين اذا غدو دي غور مكو نكو قران يكو وندما بي بن ايرو بن كو فتنه sonti ke adina ha kilu be wona sabu yo uko kalkaram o jawrita idan hare ko buri e moddu de ko neddo ko jam ko fama masala di bisella o do na tawa e majji di mom ko neddo wi o joni kanko o sendai dondi din si o mai ade o mai din dondi ala si mo sendu de kadi ko buri e hewde ko do andi si ko dondi di worbe ben hebaydi di jibbe ne bagoto sitay ko kanko ni sendu de jawdi makko ni hakkunde makko be no waddi mo yo fon hakkunde bi de o fi de fon mo yi de fon be de gam be fon be noddu mo ba idan kanko no sendir tan
simbouri nano sendirte si omai idan o wata sendure dulin idan dido fo hare ko masalaje de tawata ko amal famu na ata neddo dum ma wonde monago wonde do ni ko dum wadi so yahi ha hewti nokugo misal biddo o no fala jawdi be mundim be makko salama jorunde ne nakuri bayse be mai ko mi wonata habbi mi wara mi hetta jawdi so wari be makko woronta jawdi mana wonde ko kontrere ko wida ko wadata ma sonna joma nauna tampa moja o ara otoro ya seru mo cergal gota monoda ya joni to bayi nauna o fala ndugu de joni kadi mi sera mo tatti fi wota gon hay seru da mo tatti siko ndin nauna ara do mayda worone mana bayi to ko andi da ko daw golmo hatta o da edan o do kadi so wasi ke wani ke daw golbe bayi be famondira dawataare gebal mabbe ngal hatta be babal yu amalu bi naqidi qasdi mana kontrere faal makko on ontuma golde danete kan jisa ko khairan 655555555 assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh kerno en abiyaji no beedi alhamdulillah kerno muhammad jian sende por da kawni landa de on don fi to be taki salimu alaykum waji to landon bako waji to landoto naam are dun kon ko milandoto on don ko kapirali naam kapirali din taki wobbe ay don allahu akbar naam wobbe allahu akbar wobbe allahu akbar naam ko ringa to on be taji to an to o min kerno muhammad jian to de porata salimu alaikum hare namu hare ko hidi arno keli tati ta hokombal allahu akbar allahu akbar didinom hidi sella amma allahu akbar on dum sella jonno ko honto di wadete sike kander julde ko allahu akbar tawde arabu joom nde himo daro e hore harfu kala masal wongal don ko masal kowal o wattata don si wona har ko mase didi o daro ra gotal ko dungal wana tawwaba ko wonton tawwaban o ina tawwaba amma sitai na dum ko turar woni yeso o sakiti mako masilei ma pochal ko kowal o darota idan don sitai ka kabira di kandal julde ko wi gol Allahu akbar ko fi ko don darade Allahu akbar ko wadi hayka banta gol kanku ko yata sami'a Allahu liman hamidah hamidah hamidahu hu o wonta kowal wana hamida ko wadi buy farde wanda Allah wana sami'a Allahu liman hamidah o hatta kada har ha o laare mo don har woni farde idan si wayno ko kowal ko wani non kadi kanu dinandu si tawi on tigi kaka kombo sakitoro si o hawtiti didi Allahu akbar Allahu akbar akbarullahu akbar idan ka woni don naka sakitoro ko ru o masi ka sakitoro masi kowal idan don ko non amma kadar nandu الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قدرت تفوق ودكوا كتبت دونا ودتورا اذا هلك ونوي هلك كاكبر اك اكبر سدرت ام ويا اكبر ستاي جوكيندر ويا الله اكبر هذا والله جزاكم الله خيرا هاي استاذ هندره توادو تادي وقت نانغي ان هاستاي نودي كو بيدي تنو جماعهم هاي ما كون سوكي ديما ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم هاي كومي تورتو جماعه فو تورو هويا كو فو يونتو تابي لين يجياب يال موديو لابو لوبي نتاوا كو ودي تتوي يي موديو لابي
sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam alayhi wa sallam muhammadu ri jallo lolibe de cheikh ouri mamu alay ko waltin kaba ala ci kona kre ko mamadu maral jallo kin yomar konde pit abdul asila ko cheikh ma joba kaba camera ko mar baylo ba kaba yewte ko ndok bu bakkar balde entre ke alla yalla na fere yewte ko yewta kon do wal informene ya fabe ado yettude inshallah alay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.